بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي رفع بالهمم أقواما وبلغ بالصدق مرادا وجعل العزائم مفاتيح التوفيق وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دل أمته على معالي الأمور سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وحثه على سمو المقاصد وعلو الهمة وعلى ما علمنا أن علو الهمة حياة للقلوب وسبب للفلاح والنجاح صلى الله عليه وآله وسلم اللهم ارزقنا همما عالية وقلوبا صادقة صافية يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا الله جول اشارنا ميدن شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه اشارنا ميدن مودو ميدن كوهو ميدن مجدن حالد دو حال مودم tawi en mbawa kono ken ƴoñaɓe ken felitɓe haalde sa'alani malla tasawni mukhalafatuhu woni ceerno baboy ñaagui en yen mbaɗanmo nde ɗo yewtere jewtanen mo ceerno wallahi en mbawa kono noon ma en gueto taw ko guetoroɗen ɗo ko gollirde kadi konngol mo jogorɗen haalde ɗo ene jeeya e haalaji makko kanko ceerno en naataɗi noon e haalde gurdam makko raw ko dalil mo jiɗɗen wadde eɗen ñemtini ceerno e ko jogoroɗen haalde ɗo ko en nani e haalaji moƴƴuɓe ne kaala ceerno wi nde ceerno hamme wimo walla nde Seydi Alhaji Ali wimo ka perowo omo andi force ko Seydi Alhaji Ali wi koko waɗete kono mo andi ceerno hamme omo miiji jaɓoyta o woni e wadde taraddudu o ronki andude no waɗata ko ɗum noon woni ko heeɓi kam minnen ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidjani Sow gonɗo sababu oɗo ñalawma jinnaɗo meɗen ko nonne kadi ceerno Abou Sow ko kamɓe ñaagui en yen mbaɗanɓe yewtere ceerno ma mbaɗen mbaɗowo o wawa mbaɗeteɗo o haalotako kono kadi woppotako ko ma haalo ceerno eɗen kewinande haalaji makko to banggue tarikh kono wona on banggue jiɗɗon wurorade hay on ma en gartu hen eɗen nana ceerno jibinande makko e jibinede mo holɗo jibina e hol jibinɓemo e holɗo ceerno mawni e holto ceerno jangi e holto ceerno rewi ha ceerno yetti Madina Gounass ha sinci Madina Gounass hay ɗum ma en jaakiya ɗum bi isnillahi taala kono ko ɓurɗen ƴoñede e yidde haalde ko towgol himme ceerno wa uluwi himmatihi wa rihlatihi ila llahi wa shujaatihi wa sabrihi wa tawakkulihi ala llahi wa aqlihi wa ma adarakum ma aqluhu holko andinte en hol ceerno wallahi en ganda ceerno jiiɗen ko mbeelu makko ngu kono haqiqa yimɓe ganda ceerno ndeke en barkinorto tan ceerno meɗen ceerno Alhaji Mouhammad ibn Saidin radiyallahu taala anhu ko abbere walla mbiya ko puɗol walla mbiya ko foobre walla mbiya ko lekki walla mbiya ko ɓesnoje ɓurɗe welde e ɓesnoje ɗe ganduɗa tagore nde fe ñaami ɗum ala mo naftoraki ɗen ɓesnoje somi rokki hen yeruma on paam ceerno woni puɗol toon to wiyete Ganguel Sikou Moussa taw oɗon jaafi noon mami haal mi refte ko kalmi joni ko fa cheyu ida takarrara taqarrara mbimi mami haalan en ceerno holto jibina mami haalan en hol jibinɓemo ɗum mami haal ɗum mami haal holɗo rewi kono ko ari mbeɗe naatay ɗum ko oɗo gasal jinmi waɗande en ha ganden hol ceerno ha ganden hol ngol ɗo puɗol biyetegol ceerno radiyallahu taala anhu ceerno Alhaji Mouhammad ibn Saidin radiyallahu taala anhu o woni puɗol walla o woni kay mbiyannomi foɗɗere toon to Ganguel Sikou Moussa ceerno wonoyi puɗol toon to Guijilon ceerno wonoye foobre to Cilon ceerno Hamme Baba ceerno wonoye leggal daringal to ceerno Ahmad Baro kono noon ceerno wonoye leɗɗe wonoye cahe ɗe ganduɗa ɓesnoje ne ceŋe muɗum toon to Seydi Alhaji Ali o arti o woni ɓesnoje ɗe julɓe fof ene ñaama hen ne naftori
kiilekki noon ne jogiiɗo ki dari ko e leydi ndin leydi woni nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. ɗum ɗo ko tafsil tan ma e mbaɗ ɗum tafsir bi isnillahi taala inchallahu taala. jiɗɗen haalde ko nguurdam ceerno meɗen alhaji mouhammad ibne saidin. ceerno o wiyete ko mouhammadou ubnu saidin, omo wiye noon mouhammadou siraji, kono ko mouhammadou ubnu saidin koye nden inde makko hannde noddirtenmo sababu nde baɗɗo ñalowma o ene ɓadi nden inde mbiyen mo mouhammadou ubnu saidin. wadde en gandi ko mouhammadou ɓi saidou, bamma ko wiyete ko saidou alpha, o jibina ko ɗo wiyete cikitte. wa amma nene makko wiyete ko hawli mamadou, ndeke ceerno en gandi nene makko ko girlajo, wa amma bammakko ko boosoyajo. ceerno jibinama gangel kono o mawnani gangel noon, o mawnoy koto wiyete astahfirullah. ceerno jibinama cikitte taw oɗon jaafi. ceerno jibinama cikitte e mbiɗen jibinimo ko biyeteɗo mamadou hawli, o woni bammakko. wa amma nene makko nene makko wiyete ko hawli astahfirullah jaafuno. ceerno wiyete ko alhaji mouhammad ibne saidi ɗay saidou alpha taw oɗon jaafi. saidou alpha woni bammakko, nene makko woni hawli mamadou. o jibina ɗon ɗo cikitte kono o mawnani cikitte, o mawnoy koto gangel. ɗum nene jogii sababu ko nayimo toon, nene makko tokoso nan toon ene wiye hawa. on e nene makko jiidi yumma e baaba. o mawni ɗon, o woni ɗon gila ko suka ha o dañi duuɓi 9 omo ƴafto ha o dañi duuɓi 18. e nder ko woni ɗon ko noon ceerno sihu moussa ene jangginamo ko ɗon o fuɗɗi janngude ulumu. o jangi ɗon ulumul arabiyati, o jangi ɗon hunde e madhu nabiyi sallllahu alayhi wa sallam, o jangi ɗon hunde e nahwu. nde ceerno immi ɗon, nde o immoto ɗon omo yara e duuɓi 16. ko ɗo ceerno jogii himme yaade dartoyde gandal. ɗum ɗon ene jogii ko jofoto. ɗi duuɓi 16 ɗi ceerno dañi ha joli e ɓernde makko himme towɗo, o serani noon e himme dartoyde gandal. elle ɗiɗo makko duuɓi 16 eɗi jofoyo oɗo jiyaɗo Allah jogorɗo yaade ma o yaa o sincoyo wuro teddungo taw wuro ngo ne waɗi leeɗe 16. elle ɗum ɗo ko ramsu won ɗo kawis Allah e ceerno. ceerno immima gangel o yehi to ceerno meɗen ceerno ahmadou mouhtar. ay ɗum addi mbiɗen ceerno woni foɗɗere to gangel wonɗo ceerno sihu moussa. ay kono o wonoy puɗol toon to gijilon ceerno ahmadou mouhtar. on ceerno ɓoydani e makko, ceerno wondi e makko ko lebbi 6. ceerno ahmadou mouhtar taw ko mawɗo ruttima yalti aduna. ɓe disnodiri kamɓe almuɓe mawnitiɓe ɓe holtoɓe potoyta jokkoyde gandal maɓɓe e jangge maɓɓe. ɓe kawri ɓe mbi ceerno hamme baaba o koye almuɓe ceerno ahmadou mouhtar jeeya, o de ko bawɗo jangge sanne, jehen to makko jokkoyen to makko. ɓe paycilon kanko ceerno omo ardi eɓe o wonduno. ɓe ñaagui ceerno hamme nde jokkantaɓe jangge. ceerno hamme jaɓaniɓe no jokkana ɓe kono ko e dow condition ngaji ɗiɗi. ɓe jaɓi ɗum. holko ceerno hamme wiɓe ko min jogoto darsu, min wiyata ɗo puɗɗo ton ɗo kaaɗo ton. ɓe mbi min jaɓi. gueɗel ɗimmel ngel darsu nawlodirtaki walla deftere nawlodirtaki. so deftere ƴeftama ko mane maaye nde deftere wonde ƴefte. kala almudo garɗo nde yiɗi ƴeftude nde ɗo deftere ala a fadat ha nde maaya, walla kam ƴeftida e jangoɓe ɓe soɓe maayi ɓamtoɓe ɓe ƴeftida e ɓen. ɓe mbi ɓe jaɓi ɗum. ɓe gari ɗo ceerno hamme eɓe janga ɗon. ɗum wonno ko 1919 saabu ceerno 1918 o yehi gijilon. 1919 nde natata ɓe gari cilon. o wonde ceerno hamme duuɓi 9 ko gonga, kono ko duuɓi 5 ɗi o jangganno. hen duuɓi 4 ko ceerno hamme ene nehamo, ene findinamo, ene waɗa e makko tarbiya, ene jangginamo. ndeke ɓe gondi ɗo 1919 1920 1921 22 23 ha 24 ha 25 ceerno waɗi galle. ɗum ne kadi ko ceerno hamme adi waɗandemo galle, suɓanimo e sohnaɓe tedduɓe Fuuta. nene meɗen nene Mariam Seydi ene jeeya to hoore fonde. o waɗi galle ɗon ɗo cilon kono o woppani ceerno hamme woppanimo. ɗon nene qissane ɗon hakkunde makko e ceerno hamme baba radiyallahu taala anhu. nde wonde ceerno ko belɗo yidde, ko puɗol urgol mawgol coftugol ngol ganduɗa sa yi ɗum tan a andat wonko Allah waɗi ɗo. nde o ari cilon ceerno hamme tini e makko ɓeydare no feewi. caggal kankone o tini e ceerno hamme ɓeydare no feewi. ceerno hamme horsinimo, takkimo e hoore muɗum, waɗimo afa muɗum, waɗimo ɓiyo muɗum,
waɗi mo ñaamo mum e nano muɗum funnaange mum e hirnaange muɗum ɗum waɗi ceerno hamme wiyatnomo ko muhammadam ceerno hamme jaɓatano ceerno yaada e sukaaɓe no sukaaɓe jarata nder wuro fijoyde ceerno hamme jaɓantamo ɗum hay so yah ceerno hamme nulananmo o ara so ari o ronka andude ko ceerno hamme noddirimo wiyamo jooɗo jooɗo premier mo o famani janggo kadi o yaada e almuɓe walla sukaaɓe no sukaaɓe mbaɗata ni ceerno hamme namɗo to mouhammad saïd woni ɓe mbiya o yeehi o noddane kam ceerno noddoye ara so ari ceerno hamme wiyamo jooɗo jooɗo ɓe gona yewtude nde waɗata laabi tati laabi nayyi o faami ɗum ɗo ko haala won ɗo ceerno hamme wimo komi yiɗa jaaha an wonɗo am ɗo tan won saram ɗo tan won takkam ɗo tan o woni ɗon o woni afo ceerno hamme ene jeeya e kawis mawɗo mo ceerno waɗi ɗon mo ganduɗa enen fof eɗen pawi hen guite nde o ari cilon o tawi ko ceerno hamme baaba on saha noon ko jogormi haalde ɗo ko wona ayyiba wona calagol almuɓe wonɓe ɗon ɓe kono noon ɓe pintanano ɗum e wonde tenanoɓe ceerno hamme sodanno leɗɗe won goto e ñalowmaji ceerno hamme ne jooɗi ne darsina suka nulato nder galle to yo ar o wiya ceerno hamme yo tottumo dépasse ene soode leɗɗe ndeke ceerno nani ɗum memi ceerno waɗi e makko tasir almuɓɓe fotɓe ni ceerno hamme baaba waɗa dépasse nebam waɗa dépasse gawri waɗa dépasse maaro kadi waɗa dépasse leɗɗe te leɗɗe nan e ladde he ceerno wujiti koye darsuɓe gonno ceerno hamme tinani ceerno alhaji mouhammad ibne saïd yalti almuɓɓe ɓe o fayi ladde o teeni toon waare nde sagataɓe tato mbawa rondade te ceerno ko pamaro wonno o rondi waare nde toon to ladde to omo sippira e mayre omo daaso ha o yetti galle o ceerno hamme tinani ceerno hamme ɗo jooɗi ene darsina ɗo tukiri yi ceerno ene roni nde ɗo waare nde sagataɓe tato mbawa rondade ceerno hamme moosi ɗin moosali ɗi ganduɗa ene memi ɓernde ceerno hamme ene ɓuuɓi ɓernde ɗum rufi e ceerno ɗum waɗi ceerno so yiɗi yo lelo o ɗano o gollante tan ɗe leɗɗe ɗe ceerno tenante hannde wuro ngo fof ene barkinori hen sara ɗon fof ene barkinori hen ɗum ko jobdi walla ko hunde e seeɗa ko ceerno yoɓa e jobdi ndi ceerno hamme walla ndi o waɗanno ceerno hamme ɗum waɗi ɗe leɗɗe ɗe jeyeten ɗo ɗe ko jobdi ceerno won ɗo kono wona toon paanoɗen nde ceerno woni cilon ha 1925 ceerno hamme waɗanimo galle kono noon ɓe ceertani ceerno hamme woppitanimo ene wondi e makko yamirimo yo ruttir gijilon o ruttir gijilon o woni gijilon seeɗa o ɓooyani lebbi jeegom o imiti toon noon ko bitig o wanno toon ceerno ahmada tijjani waɗannomo bitig o noon ɓooyani o arti ɗo cilon ɗo o faati hoore fonde o woni ɗon duuɓi ɗiɗi kono duuɓi ɗiɗi ɗi noon o humpodirani e ceerno hamme omo gollodira e ceerno hamme omo ara ziyara daiman omo ittodira e ceerno hamme eɓe bindodira eɓe kalda o woni ɗon ha 1926 27 joli e ɓernde makko yaade o salminoya o jokkoya en ɗam to Kolda mawni ko ceerno Oumar Touré o ari o wayni ceerno hamme mbeɗa yiɗi yaade Kolda mi jokkoya en ɗam e mawnam nan toon ne wiye ceerno Oumar Touré ko noonne sa yamiri kam somi yettima ɗo Kolda ɗo mbeɗe nana jiyaɗo Allah biyeteɗo seydi alhaji aali mi yaha on ne mi salminamo mi juuromo mi jokka e makko en ɗam nde wonde noon ceerno ko nunɗuɗo o suuɗata seeranɓe makko ɓe hay hunde ay o haalni ceerno hamme so yettima toon omo yiɗi yiide seydi alhaji aali ay ceerno hamme haɗanimo nde wonde o suuɗaki ɗum waɗi ko seeranɓe makko ɓe fof poti he makko kamɓe fof ndendimo hay hen goto o suuɗata ceerno hamme yamirimo o immi ɗon ɗo hoore fonde ɗo 1927 o yeehi o rewoyi jaarem o imiti ɗon ha o yettoyi Kolda o tawi ɗon ceerno Oumar Touré bismimo o woni ɗon e galle he ko e nder ko woni ɗon e galle he ko seydi alhaji aali tawimo ɗon kanko ɗon o fuɗɗi yiide seydi alhaji aali kono on saha noon wona gollodiral hakkude maɓɓe o imiti ɗon 1927 o arti Gaga Fouta o arti yiide ceerno hamme astahfirullah o woni ɗon 27 28 o imiti Kolda o arti Fouta o woni ɗon ha 28 o maayi 29 o noon o rutiti ko 29 o rutiti hankkadi ne faade Madina Elhadj nden ceerno feri ko adi noon omo rutiro 29 o taw o yiidino e seydi alhaji aali no nanirten qissa oni ɓe kaldi ko heewi ɓe mbaddi ko heewi seydi alhaji aali wimo a ferat on saha noon jolani e ɓernde ceerno ferde kanko kay ko arde tan o wiye seydi alhaji aali o haalda e muɗum o juurodira e muɗum o gollodira e muɗum o jokka e muɗum enɗam o rutiro
Seydi Alhaji Ali wimo ka pero te ceerno an andi wawa ferde kanko ceerno haaltata o wi ko haɗimo wawde ferde ko geɗe ɗiɗi geɗel ɗimmel geɗel gadanel ceerno hamme ko ceerno makko o wawa accude ɗum fuura ha laaɓa o ara o jooɗo ga o jooɗono Seydi Alhaji Ali kanko fof noon e yidde Seydi Alhaji Ali geɗel ɗimmel ngel to fuurata woni wuro maɓɓe hoore fonde ɗo ɓen no jogii aada gooto on aada omo yiɗi fennude ɗum leñol maɓɓe ngol woni fami maɓɓe o eɓe kawri kala nde neɗɗo barkini e fami maɓɓe he wonta e wuro he an kay a mayet tan walla gegga ceerno tawi so feri o ari Madina Alhaji Ali gogo o acci ceerno hamme geɗel ɗimmel ngel ko haalte ko o jaɓi ɗum wondema ɓayde o barkini o wonta toon o wi nde Seydi Alhaji Ali wimo ka pero kanko ko ɗe geɗe ɗiɗi goni e yiilade e ɓernde makko he wawa wonde kono noon o seerani omo ɗaali yo no nanirten qissa o ni ɗum ko nde o ari premier makko batu o woni 27 o taw o suwa ruttirade 28 29 o feri 27 mo yiiduno e Seydi Alhaji Ali ko nden o wadda ɗum e raɓɓiɗinade tan nde yeehi ha ɓernde makko ɗaali o andi kam ɗo force ko pero o jaɓani Seydi Alhaji Ali o wi joni mi jaɓi komi peranowomo kono noon mi yahat mi haalda e ceerno hamme o haalde Seydi Alhaji Ali 27 o haaldi e muɗum wimo yah sa waynima so ceerno ma jaɓi ngara o artiga fuuta ga o rumtiga 28 o haalani ceerno hamme wimo kaɗo haala woto haaltanam ɗum o wi ceerno hamme mbeɗa yiɗi ferde mi ferani Seydi Alhaji Ali ceerno hamme wimo ya jooɗoyɗa hoore fonde ka haala woto haaltanam ɗum o yeehi hoore fonde o jooɗima ɗon lebbi jeetati omo wadda e ɓernde o suusa haaltande ceerno hamme haala ka te wal haali omo yiɗi ferde Seydi Alhaji Ali wimo yo ar ƴeewe ɗo almudagal ceerno o salanaki ceerno makko oya kono o salanaki ceerno makko o ɗum tindini ceerno ko nehaɗo ceerno ko keɗiɗo ceerno wona keñiɗo e raɓɓiɗinade ha ñalawma goto ceerno hamme noddimo wima Alhaji Mouhammad Saïd mi jaɓi arfer ɗum noon hankkadi taw 29 o naati nde ceerno hamme waɗanimo duwaw windi lettere wimo yo ya o fera ceerno feri ko 29 o fayto Seydi Alhaji Ali Seydi Alhaji Ali o tawi kene jaɓɓimo ene waɗi no moƴƴuɓe mbaɗanno haaltanimo ko woni sababu ha jaɓɓimo haaltanimo fodde duuɓi jeeɗiɗi ene fadimo ene yiyamo e hadara Allah wondema ko garowo o suwa arde hande noon o ari bisimilla makko wona e nder wuro ngo o bisma wona e nder galleji ɗi o bisma no nanirten qissaji ɗi ni Seydi Alhaji Ali wimo bismimami koye ɓerdam ni woni Seydi Alhaji Ali bismimo 29 ha 30 31 32 33 34 35 fof eɓe gondi sa limi ko duuɓi jeegom elle ɗum ɗo kadi jofoto ko wondema ɗiɗo duuɓi jeegom Seydi Alhaji Ali jangguinimo hen deftere Allah nde ganduɗa waɗi ko hisbaji 60 ɗi deftere nde o janggunoni kono kadi jangguinimo hen fiire wongo ngo o anduno walla ngo o andano Seydi Alhaji Ali yalti aduna 1935 o woni ɗon seeɗa o ronki fewnitade e wuuro ngo no aduna wayata ni o faati Kolda kanko ceerno o woni ɗo Kolda ɗo lebbi jeetati hankkadi noon jolanimo feroyde ƴeewoyde Madina Gounass o acci toon sohnaɓe makko ɗiɗo ɓe woni sohnajo makko goto nene meɗen nene Aissata Touré on saaha ceerno meɗen ceerno Ahmada Tidiani jibinaka kono noon koye nden hitande o jogori jibinede o yaadi e nene meɗen nene Mariame Seydi ɓe gimmiɗo Kolda ɗo ɓe payi to wiyete Bansang ɓe goni ɗon seeɗa ɓe garti Fatoto ɓe gimmiti ɗon ɓe garti Hamdallahi woni nan Gulumba ɗo ƴisso o ne juuhi o ala kullin ɗo ɓe goni Hamdallahi ɗo ko ɗon biyeteɗo Yero Dieynaba nani dillere ceerno ɗon o nani haala ceerno wondema ceerno ari Hamdallahi kanko Yero Dieynaba gonɗo ɗon ɗo temanto ko kanko yeehi daroyde ceerno o yi ceerno o habrodiri e ceerno haalimo fof no wadda e lawol ngol o wi ceerno to paaɗa ceerno wimo gonmi tan koye yaade ha ɗo Allah haaji fof ha ɗo dañoymi ɗo gonoymi fof o wi ceerno a yahata ceerno wimo mi yahat saabu komi biyaɗo yomi yaltu leydi ndi o wimo eyi kono min fodde ko jeymi ko e ko mbawmi ko ɗum kam mi wallete ɗum so ala ko heddi ka jaltowo leydi ndi mi wona almudo maɗa mi wona maccuɗo maɗa mi nanganma sarhalla ma e paɗa maɗa jaaden ni woni noon wa ala kullini kanko Yero Dieynaba o bismi ceerno o haalani ceerno ha ceerno nani ceerno feliri wasiyade ceerno ari ɗo wuuro makko ɗo ɗiɗi taske o bismi ceerno wimon kadi nde daara nokku o eɓe jaaha eɓe dawa eɓe mbalta eɓe dawa eɓe mbalta ha ɓe jiyoyi nokku o ɗon ɗo Madina Gounass ɗo nokku o jogor wonde ɗo ceerno wimo ko ɗo nokku o jogor wonde ko ɗo jimmi sincude ɗum nene kadi ne waɗi qissa ko addi ha ceerno wimo ko ɗo jogormi sincude ko ɗo woni Madina Gounass ko ɗo fawete ko ɗo coppanmi ko taw ceerno nde ari ha ɗon o ɗaalima e nder hadara Allah o siftori koyɗol ngol o hoyɗuno
seydi alhaji ali ne woni yeeso makko omo woni caggal muɗum eɓe jaada haɓe ngari sara ɗon jofanimo wi nde tulde ɗo jogorɗa wonde ɗum ceerno siftori ɗum nde ceerno ari ha ɗon tan o siftori ko ɗo o arduno e seydi alhaji ali ko ɗo madina gounas wonata o feliri sincude ɗon nde o sincata ɗon kanko ceerno o wondi koye sagataɓe jeeɗiɗo walla mawɓe jeeɗiɗo yantude e ceerno ɓe goni jeetar ɓen sen limiɓe ko kanko ceerno meɗen alhaji mouhammad ibni saidin radiallahu taala anhu tawano ñana hen ko Samba Ba on ko bañowo on hollannoɓe ladde nde tawano ko biyeteɗo Bocar Moussa Sissoko tawano ko biyeteɗo Abdoullahi Sissoko e Oumarou Mana Balde ko noonne e biyeteɗo Ahmad Wan olne kadi ko Balde yettere e Aliou Sare yero Diamanka e Alpha Ishaqa Aliou Sare yero o Diamanka e Alpha Ishaqa on ne yette ñang ɓeɗo goni tawanoɓe nde ceerno sincata ngoɗo wuuro teddugo sa limiɓe koɓe jeeɗiɗi yonta e ceerno woni jeetata ko ceerno meɗen kanko Samba Ba o ko noonne e Bocar Moussa Sissoko e Abdoullahi Sissoko e Oumar Mana Balde e Ahmad Wan Balde e Alpha Ishaqa yantude e ceerno ɓe ceerno sinciɗi ngoɗo wuuro waktu o wonno ko tisbar ɓe totti ceerno jambere nde walla jasiki ceerno soppi tottiɓe kamɓene ɓe coppi ɓe puɗɗi ɗon fodde ko Allah haaji ɓe gimiri ɗon ɓe paari to ceekewiki wonata to no nanirɗen ni woni ɗaybahu ɓe goni ɗon haaɓe juuli tisbar on saha ɓe garti ɓe jokki golle maɓɓe ñalawmo dewɗo hen o taw ko jeenayi taske hankkadi ma fala budde ɓe jaaha ɓe juuloya ɓe duttiti ɗo wiyete hamdallahi ɓe juuloyi toon taske koɓe juuli taske ko noon hankkadi ni ceerno arti ɗon nulani dental keddinogal toon to Madina Elage yoɓe gar kamɓe foof ñana hen ɓe gonno ko 1,200 kamɓe ɓe ceerno arde nulanno Madina alhaji yoɓe gar ɓe pera wo amma e nder 1,200 he fodde galleji gonnoɗi en se mbi noon galleji ko fodde tan masalan pooye taw wona par dewgal ko 117 wo amma noon e nder nokkuji ɗiɓe kori ko nokkuji 17 e kinɗe 12 ɗo o nandi ɗo e asbade en ceerno foof makko ene nandi e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e sahabaɓe walla e nulaɓe heddiɓe on sahaɓe ngari ɓe cinci wuro ngo ɗum wonno ko 1936 ene wiye ko 35 kono noon taw 36 o joofi on ɗon 36 noon koye on ceerno meɗen ceerno Ahmadou Tidiani jibina walla mbiyen 35 ko adi 36 o saabu nde ceerno imiri Madina alhaji omo fayi hamdallahi ko toon nulagu wulagu ngu tawimo wondema ceerno meɗen jibinama ndeke en paami ceerno e ngoɗo wuro giƴƴi wuro ngo ceerno ne hecci ɗum hitande walla ko manki hitande wa bil jumlati ceerno ari ɗo 36 o sinci wuro ngo e kanko e ɓeɗo makko sahabaɓe tedduɓe ɓe cinci wuro ngo ɓe goni e wuro he taw noon ɓe cinciri ngo ko ñemtinde seydi alhaji ali ko sincirde ɗum saabi Allah woni deftere Allah e gollude sunna nabi sallallahu alaihi wasallam e laawol tijjani e jokkere enɗam o woni ɗo e wuro he omo golla ɗum jamma e ñalowma subaka e kikiɗe ko ɗum woni ko gollata ceerno seerani ne golla ɗum ha jolanimo kadi e ɓernde makko yo ɓeydu e ko gollatno ko gollata ko woni holɗum wadde dakaji woni hankkadi ni ceerno kala hitande ceerno waɗa daka o fuɗɗi wadde daka ko 1940 nde ceerno fuɗɗi wadde daka 40 e 42 on saha astahfirullah 1942 ceerno fuɗɗi wadde daka 1940 o kanko ceerno o yeehi funnague o artoye 42 nden o fuɗɗi wadde daka 43 44 hankkadi so waɗi daka moƴƴi so dañani wadde daka o ɗanno e segele he Gambie o walla Guinée o walla Casamance o ni ceerno woniri kala nde o ɗanni o wasa wadde daka nde o ɗannaki foof o waɗa daka noon noon woniri ha 1960 gila 1960 ila yawmina hada ceerno meeɗani wadde daka ko ni ceerno woniri ceerno wuuri e wuro ngo e l'islam e jokkere enɗam omo neha julɓe ɓe omo findina julɓe ɓe ha Allah moƴƴanimo o dañi lomto makko timmuɗo mo ganduɗa wontimo o wonti ɗum ɗon nen kadi kawis Allah nde o dañata on makko lomto timmuɗo taw o wuuri e wuro he duuɓi 46 walla duuɓi 45 mo acci ɗo no taw woni adama timmuɗo sa limi karfeje adama tongata to banggue abajada ko 45 taw o acciɗo rajulu mo ganduɗa on woni adama timmuɗo ceerno meɗen ceerno Ahmad Tidiani kanko ceerno ene jeeya ɓuure makko e nder ko woni ɗo e ngoɗo wuuro o serani omo yaɗo e dawa omo arta e nder ko woni ɗum ɗo ko kadi o sincani julɓe ɓe jamaji 56 e gure 56 e jumaji 34 ɗum ɗo foof ko ceerno waɗi ɗum mi namdori on Allah e fodde ko ganduɗon minal awwalina ilal akharina hol baɗɗo ɗum ɗo ko kalmi ɗo ko ceerno meɗen
ceerno ahmada ceerno meɗen ceerno mouhamadou siraji radiyallahu taala anhu ceerno haalde mo weeɓani taw oɗon jaafi ko en ƴooñaɓe e haalde kono en gona wawɓe haalde tarikh ceerno nde wondi en janggani tarikh makko ɗum noon eɗen mbiya hen astahfirullah eɗen daɓɓiɗini hen kono ko ñaaguiɗo en o en mbawa salanade ɗum tawɗen ko ma kaalen tan ko mbasiromi julɓe ɓe dendagal gonɗo ɗo sa fuuranke sa ngabunke sa pullo ko jiɗɗa fof gona yo en gar enen foof ndenden ceerno naftoroɗen ƴeerno ko noonne kadi nguuren ceerno ceerno ko nafoore ɓolde ko lekki ki ganduɗa ko wiltuki ko lekki ki ganduɗa ko uurki ko lekki ki ganduɗa ko welki ɗum waɗi ɗum ɗo ko enen foof ndende muɗum alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah waɗ en wuuroɓe alhaji mouhammad ibne saidin Allah waɗa en kadi hiramɓe mo e yiɗɓe mo e nafɓe mo e naftoriɓe mo nafdemo de noon ko waddi ko ceerno wi ko taw kadi en gaybinani wuuro ngo alhamdulillahi rabbil alamin